jam geno wiyete men ɓiɓɓe fulɓe fullaɓe lamdam fulliɓe windere hettotoɓe jamma Belaa hande ko mawde jeenayi colti ujune 2024 fulɓe mbi penowo yo ɓattoto maayo so wiyama hoto woni wiya muti. En ngari e fonde as e nder toro as e jammule as dangel maayo jaɓɓe jiɗi salligade ɗe jimi e maayo ɓe jiɗi njuulu ɗe kucciti funnange ɓe bilti ɗe mbifni jomboɗe daake e demminare demmina kota daake wiraka joote kacce puse mawdu beyli sarwan dow daake as e jomboɗe as dangel maayo jaɓɓe tati natirde saare jammi wande jammi hakkunde jammi nyaldirde as dangel maayo koyli Abdul Samba wuppata koye maayo liira e ciiɓe wonde as e jommoɗe jammi laana e jammi ñaande jammi liyeji e jammi mamadi habi liyeji e lappol nayi jammi gumale e jammi jolol wendu pucci jane juume as e jommoɗe as e dangel maayo daake hiidere e beylel ceerno luggere golumbe e daade boruuji duɓɓel malal e ganki njayɓe damo e mbadi kuje kolongal hoore fowru as e subalɓe as kolongal lo munde e damo fonde as e jomboɗe sidi baylel e Umar Guro Bokar Samba Daali e Buubu Yasin Sara ko jambareɓe darjune ceerno as Hammad Lamin ko gando Allah mawɗo wonno yimɓe e jinneji ina gandi ɗon ko ɗo woni as e jomboɗe as dangel maayo tufdi jolludi baaraɗi jollugel koroɗi as e jomboɗe jammule tati natirde saare yo jam nyalluto nyalluɗen care cindoɗe e kelle men daja ba dingiral jamma Belaa wona leccini e sañu saka ngela.